bandiraɓe tedduɓe heeɗiyankoɓe yeebi yankoɓe Jobo TV international on mbiyama jaam waale mono jaam hiire moon jaam wetemare won nokkuji mbadi oɗo saaha ko Abdoulaye Hamady Sarr ayi artani ɗo henna gam yewtande on walla famminde on walla kadi saktande on ko yewti e hono ko jolno ɗo henna e nder ndeɗon yontere taw kadi ko kabaruji ɓurɗi tengtude walla toɓɓe ɓurɗe tengtude sikkelaso ɗum ɗon waɗama wonande ko yewti hono jagorɗo jimɗo jagorɗe walla jagorɗo mo ganduɗa kalfinare kala ko yewti hono kisal leydi ndi woni hono Félix Abdoulaye Ndione Félix Antoine Ndione jafo noon ene wayno kankone caggal nde o nodduno yoga e heeli faaɓe taw ɓen gandi ko golliɓe tigui taw kadi golle moƴƴe juɓuɗe joɗɗe baɗɗe fayida ene wayno yoga e mabɓe mbaɗɗama décoré manam ene wayno dokkama kala ko wiyete hono graduit walla kadi kala ko wiyete hono galangaji no wonno ko ñanden nogas tan ɗum ɗo ne lewru nden noon hollitama kadi ko bellema mawɗo kono kadi koye weltare ha no fewi sande wonande ɓeɗo sagataɓe moƴƴiɓe ɓe Allah moƴƴini dariɓe gam yoltude kala ko wiyete hono gueɗe tawde on gueɗe kako gueɗe ɓurɗe ɓurnade leydi Sénégal nden ɗon kadi hollitama wonande oɗɗo saaha hollitama wonande wona yimɓe kadi e nder ndeɗon hitande kadi oɗon dumunna woniɓe hewɓe kadi ɓe ganduɗa ko jaggaɓe hende ni henna nder jaggaɓe noon hollitama kadi wonande kene won hakke temedere capanɗe nayyi e jeetato yimɓe e nder ɓen ɗon temedere e jeeɗiɗo ɓe ɓen ɗon hen wayno ko waɗaɓe deftere nawama to e nayyi hono enquête aji ene loske gueɗe ɗe holno jaari e holno yuɓɓiri walla kadi holmete yuɓɓani ɗum foof wayno haalama hen ni kono kadi woni yimɓe hewɓe kadi ɓe ganduɗa keeɓi hen kadi yaafede noon koye dow yamirore e honande hono hoorejo leydi ndi so ɗum ɓenni bandiraɓe tedduɗo mbiɗen ni Jobo TV international ko ɗum ne wayno hande men ɗes junnade seeɗa bandiraɓe a jaafon men ɗes junnade seeɗa to ndenɗade leydi Guinée Conakry hollitama oɗo saaha wiyete ono Moussa Dadis Camara kanko Moussa Dadis wayno meeɗino laamade nder ɗon ko kanko tigui jeyno sababu ha musibaji mawɗi mbaɗi to ene hono Guinée Conakry ɗinon musibaji noon ko caggal nde winomo foɗano lefol hoore leydi yankagal taw ko banggue kissal walla kadi to banggue potal kono démocratie caggal ɗum noon yoga e hono bandiraɓe mabɓe guinenaɓe kañumen mbi ngala hen hande ngala hen janggo ɓe jeehi to ne hono stade o noon woni hono Djibril Coftal Baldé jeehi toon nde ɓe ngala hen janggo to wonande hono dadi ɓeɗo woni hono solteje ɗe gaari toon nde mbaɗe mabɓe jeyli kene wona hakke temedere capanɗe joyo e jeeɗiɗo kene hakke 150 personnes wayno ɓen ɗon kawri hen ladial caggal ɗum ɗon kewon hakke temedere ɓiɗɗo debbo ɓe nangui ɗumen wonande solteje ɗe guila militaire uji ha e wonande gendarme ɓe nangui pijji e mumen jafoɗon konngol ngol kayitaɗi mbi noon hollitama nde ɗum woni nde adi caɗele ha no fewi sanne sifno bandiraɓe tan kanko Moussa Dadis Camara o wonino duuɓi limtinɗi to e Burkina Faso caggal nde Mamadou Doumbia arti walla Mamadou Doumbia arti walla arti ummi France arti leydi Guinée ha heeɓi laamu ngu noon wi yoga mabɓe yo gartu oɗo saaha ene wayno ko kanko mo jeeya sakiriɓe arde kono noon hollitama kadi ene wawi so joɗima ha ɓosima wurto gam fewnitade kono noon yimɓe tin yo gandu yoga e won pelle darnide kala wiyte haqqe innama aade walla jojjande ɓe noon mbi ko alay saago rewne lawol ngoɗo lawol alay saago ñaawe nde wonno pittali kewɗi ko kanko jeeyi sababu ha ɗiɗon pittali kewɗi ndi wawi nden noon kanko nde darno leydi Guinée ndi holliti o wi kanko dey wayno ko kala ko laamu waɗe makko ɗum noon laatoto kala ko ñaworde faye makko ɗum noon laatoto noon woni ko caggal Allah ko caggal hono ñaworde o woni caggal noon kadi o yetti kadde jettor wonande hono oɗo en hoorejo leydi ndi caggal ɗon kadi mbiɗen ni bandiraɓe tedduɓe yoga yimɓe hewɓe kaali beltima ko ɗon kadi ñiñi wonande kanko Mamadou Doumbia dariɗo inniri hono wonande stade o jiɗo mi jura coftal ɓalli nde ɗum ko Ahmed Sékou Touré kadi ɗo addandinaɗe leydi Guinée ɗon woni weltimen kono kadi wona mettinɓe hen ni en sidditima caggal seeɗa wonata hono Sékou Ba Konaté ene wayno kañum hoore muɗum kadi ko diwano yaltina leydi ndi taw ala mo jeyno sababu yaltude ɗum so wona professeur Alpha Condé ene wayno ɗum ɗonne kadi addi caɗele no fewi ni hen kono o kam ganden tinen ganden kam fof ɓe garti e ndenɗa leydi Guinée Conakry jeen ha toon leydi Tchad wayno jagoɗo kalkitano gueɗe caggal leydi mbiɗo ko ministre affaires étrangères wayno kanko ɓe pelliti mbimaɓe nelduto enen ndenɗa leydi Mali ken wona ko ujunere soldateɓe kono oɗo saaha suwa tawa neldede koyeɓe ɗami ɗo yesso seeɗa maɗe feere ɓe nelda toon ken wona hakke temedere ujunere soldateje taw ala ko jeeyi sabuji muɗum so wona habtare wiyte hono baɗa boniyanko wonɓe toon ɓe ene tampini ene lorli ene kuɓɓini ɓerɗe wonande hono ɓiɓɓe malinaɓe nder ɗon kadi hollitama wonande hono ministre kañumen koyemen mi etinoma lewru juin ɓennudu ken hakke ujunere tati soldat gam neldude ɗumen to ene
mai hon dena leydi Mali ngam wadde feere fof ha mbawa habtade kalwite hono ɓeɗo yimɓe ganduɗa ko yimɓe bonɓe bonnoɓe dariɓe mbari sukaɓe mbari mawɓe mbari seeremɓe mbari almuɓe suɓa kiiɗe jamma ñalawma ko wari e noon hollitamen waɗi ɗon addi caɗele mawɗe no fewi yiyana toon e kono ndeɗaɗi leydi Mali sen jeeyi ha toon ndeɗaɗi leydi Nigéria ene wayno toon kadi ɗeɗon balle kadi won jangu yani toon jangu ne waɗi nde won pittali kewɗi keeɓi hen sankade ko noon en keɓani to andu ko limorde no foti manam nombre o en keɓani taw andude no foti ɓuuri labde ko tan ene wayno toon ne kadi won caɗele mawɗe mbaɗa toon ni en sen gummima ɗon holto paɗen beele paɗen ko Mauritanie walla paɗen ko Belgique holto paɗen ene wayno jiiɗen jopaɗo wiyete hono Mawya Ould Sidi Ahmed Taya hollitama caggal nde o ittano e nde laamu makko limno laamu makko Mamadou Abdoul Aziz nde liiɓi laamu makko nde ene wayno kankone nde o yalti leydi ndi e nder ɗum o suuɗi oɗo saaha ko toon e hono Qatar hollitama e nder hen caggal pital ɗi warno wonande halpulare walla fulɓe ha wonande jafoɗon to banggue wona soninkoɓe e wonande hono jolfuɓe o waɗi ɗumen pittali kewɗi kadi jaltina leydi ndi paye banggueji gonɗi noon hollitama ene wayno hankkadi ko ñaweteɗo o ñawete ko ñande sappo lewru darto ɗum noon dendagal ɓaleɓe murtannaɓe kala ɗo mbawi wonde kamɓe fof ɓen keblano gam yaade ɓe mbawa tawtorde ñawore nde so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗe o ñande wonde min gattun ha ɓeydo labde yaaɓe noon seeɗa holto kuccini holto paɗen jaata ha toon ndeɗa leydi Libya ene wayno kamɓene ɓe ponno wadde sumgoji hoore leydi yankagal ko ñande nogas jondiɗo lewru kono noon sababude caɗele kewɗe ndeɗa leydi Libya ɓe mbi alay saago ɗum faɓɓita e nder hitande arore nde koye nder men wonande hono parlement wonande daraniɓe kala ko wiyete hono sarɗe yankagal ngal ɓeɗon kolliti mbi so weeli jomiraɗo joom baɗe bawɗo alay saago ɓe taƴa goomu taw gonɗon goomu so taƴama ala ko wona sababu muɗum so wona daranade kala ko yowiti e ƴewde beele hoɗo hiite hol ñalawma e hol lewru ɓe jogori wadde kala wiyete hono sumgoji ɗi noon ko sumgoji hoore leydi yankagal ɗum noon waɗi ko to e nayyi hono leydi ɗiɗon leydi ko ndendani leydi hono leydi jama hire Libya bandiraɓe tedduɓe ma en dutto caggal seeɗa ciftan bandiraɓe tan waɗi ɗo ene saaha kanko Mouammar El Kaddafi ene wayno nde woppina laamu nde caggal noon o wargo yurɓinigo ha no fewi sanne joga e sukaɓe makko cara ɓeɗo mbara ɓe cuuɗi banggueji goɗɗi koye nder ɗon goto e sukaɓe makko woni jafoɗon ono goto e sukaɓe mabɓe ne wayno ɓen ɗon daari o mbi kañumen dey alay saago ƴama lefol laamu ngol yoga e mabɓe noon walla yoga e yimɓe wonɓe toon ɓe hoɓe mbino ko jaɓata ko noon caggal men ne wayno o jaɓanama kankone gam tawtorede ko wiyete hono lefol hoore leydi yankagal ɗum noon ko to ene hono leydi tan leydi ko leydi jama hire Libya bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe kala ko yowiti e hono ɗiɗon gueɗe taɗon gueɗe kadi ko gueɗe ɓurnaɗe e windere nde hollitama inchallah ene wayno gueɗe ɗe so weeli jomiraɗo joom baɗɗe bawɗe o ma en gattu ñande wonde ha ɓeydo o yaaje caggal nonne kadi bandiraɓe meɗen ɓe ganduɗa daraniɓe kala wiyete hono ɓuural e potal e darde mumen ɗum ɗo noon ko wonande kala to e nayyi hono ndendani leydi tan leydi kadi ko leydi Côte d'Ivoire ɓe ganduɗa won bandiraɓe meɗen halpulaar en wonɓe toon jeeyaɓe toon golluɓe goɗɗe tiɗɗe ene wayno ɓen ɗon koyemumen kadi kollitama kañumen hono darde mumen e golle mumen e bawal mumen e yidde ɗumen kala wiyete kabaruji kañumen kabri koye kabaruji e ɗemgal Pulaar bandiraɓe tedduɓe Allah jara on jarama sago Allah sago mawɗo ene wayno ma jafoɗon no fewi ene wayno hande kabaruji men ɗi ene ɗeesi raɓɓide seeɗa sikki ala ene wayno ñaɗa wonde ma en gartu tigui rigui no kewɗo waɗirni hen sago Allah sago moɗon Allah jara on jarama hayso ko lawol wonno ko Abdoulaye Hamady Sarr